bandiraɓe heɗonoɓe radio kokoriko international on calminama on ñagama yafuya kadi on juramo jafoɗe nde ɗo yewtere fonno ko arde seeɗa ko adi 2h 2h hawrata ko e juma ɗum waɗi nde ari nde wawi wadde débordé wonnon kadi fonnoɗo arde e oɗo waktu o arani hande ko ɗum waɗi tan nde yeehi ha ɗo nde yettiɗo emin calmina noon emin juron min mbiyon bisimilla mon radio kokoriko international anajan gilli koy ko sardinel ndo sa bangi ande san mi ni ro sa bangi bangi kidi do alla ro sa nayen e lo ma gilli koy ni gilen gilli banga la jokuno gilli kana karadene tiye gilli ko enna la chogo mbaso ma ko gilli ko enna kredene gilli ko enna la chogo mamma do jaba gilli ko enna kredene gilli ko enna la chogo sali la mo gilli ko enna kredene gilli ko enna la chogo tala ma kumba gilli ko enna kredene gilli ko enna la chogo alla di awo gilli ko enna kredene gilli ko enna la chogo kidam abu param gilli ko enna kredene gilli ko enna la chogo amadu la ko gilli ko enna kredene e nyiyo gilli ko enna kredene bandiraɓe no min mbirini tan on calminama on ñagamo yafuya nde ɗo yewtere waɗatno ɗum ko musidɗo men Ben Yahya hande noon o haali koye woni bismogol jillu mawɓe afrique mbanno ga henna e nder amérique ko président Obama nelannoɓe kamɓe fo yooɓe gar eyi kamɓe fo noon ɓe gaari ɓe tawtoramo nde ɗon yewtere yewtere nde noon ko yurmini hen tan ina woodi leyɗele goɗɗe cuɓaɗe ɗe ganduɗa ɗen kam garani kadi mbiyaka yo gar ndege noon holko saabi ɗum eɗen gandi leyɗele ko nande centre afrique naaɓe ɓe nelanaka madagascar naaɓe nelanaka guinée bissau naaɓe nelanaka égypte naaɓe nelanaka érythrée naaɓe jahani nelanaka soudan yahani e zimbabwe mo ganduɗa ko mawɗo biyeteɗo robert muga ɓeɗo laamiɗo ɓeɗon foof ɓe jaɓani wadde ɗumen invité garani e nguuɗo batu ɓeɗo fof kadi koye afrique jeeya ɗum ɗon noon e namdi gueɗe kewɗe ko hunde noon hersininde saabu so tawi ko footi no amérique namdimo leyɗele afrique fo yo gar wonɓen fo yo gar ala poɗɗo wiyede arata kamɓe fof ɓe ponno ko arde soɓe gaari haɓe jettimo mo waɗani hen gonga o haalane gonga o yiito hoore mum e waɗɓe gonga ɓe so tawi yimɓe fof mbaɗi gonga an goto woni mo waɗani so tawi ari ɗum ɗon ko gacci gonno e kono noon ɓe jiiɗa kala ɗo mawɗo ami aman tako nafoore muɗum ɗum ɗon ko haala maw koko yewtere mawɗe ɗe jogoɗen waɗode inchallah ha yimɓe mbawa famnede holko addiɓe ga yiyade ko afrique sohli ɓeɗo walla ko kamɓe cofri afrique holkoɓe jiɗi toon hol kadi ko jiɗɗen toon ɗum ɗon no waɗi yimɓe hewɓe ne donki famde saabu tan garɗe mi ƴeewa gonɓe gane e ɓoggol he jafoɗede ɓoggol he wonno dilloɓe gane seeɗa ɓa sikko baltimore naaɓe ɓe emin jeewe bisimilla moɗon ko kamɓe ɓe gaari ɗo hen
en biya musidde meden bandiraabe arbe do kam bada salmi on to bada bismo on onon arbe do fo sohna Fati Sognane min bima bismillah ma erejo kokuri ko Aissa Seydou Sy bismillah ma da andene kadi erejo kokuri ko ko non kadi cierno Mamadou Oumar Ba journaliste mo do joni den do bogge de do yewtere ne walte de min tintani ko jon jon tan o addi o do debat dum wadi min naare so min tintin gila nane anne kadi min biando ya werlo hen namde maada kono lawol gongol tan ma en battude ba caggal ne wadi fo so Allah jabi e kala tobere ne wadi en calmi bingel men Amadou Kane bi Alaji Kane ciema Alaji Kane to dolon kono ne kadi calmi be musulmin cierno Djibidia Djibidia gondo to en e Allemagne Sirajou Mbeyiga bismillah ma rebe ko kuri ko kono ne kadi bismori den Aissata Nia gondo gayne e boggol radio Kokoriko international kono ne kadi wonbe gayne boggol hono musidi men cierno Bashirou Baro nyaamo nyebbe o kagman kadi o mana gayne den biya bo bismillah makko eden gandi bandira debbo Ami Konté kango ne kadi to Baltimore kango ne kadi jaado madama kango ne kadi o mana e boggol e kono min uddi microji mabbe di taw mbele eden baa famondirde wonno so tawi udditi tan ene famina qualité ko wadete ko navar ko kala e mabbe poddo halde uddite no uddidon gal microji man ni wonno kany fo so di kawri di barata ko olel e min nyaagi yafu non kon ita goto mon fo ma on bakke so Allah jabi tan ma wuttoy bandiraabe ganda holko godo riño wonno beedo leedele afrique ne lana do holko addide holko be damini e diido leedi yadi ko diido leedi damini e mabbe walla ko kambe damini men dum do ko tobbe modje de ganda bandiraabe hebe paamaani ngodo sumu e goldo garbo heddibe non leedele waabe no meden be ganda ko france man no dum coloniser so ji moobe leedele men ngara ton so someji mbadi ton ji en ngara biete tan ko be ndeta ko notare ko halifa men ko bela foko dum don e o kono non be ngo halifaabe mabbe gonno ene mbadi oggi e daade mabbe kala e mabbe mo yaadaane mabbe libbe dum wala be pied dum wala be mbada sabote leedi mum dum don kadi ko huunde wonde kono arbe do be kadi noddube be do be hedi garani walbuli be don hayso jaraani e libbe be hayso jaraani e maccugaagal ngal be mbiyata ngal be don kadi won do jaari won ngedon kon be yidi siibaade ton won ko be yidi dofde ton won ko be yidi nawde ton won ko be yidi wonde ton yawa sabu kam gila mawdo ndido leydi laami woni president e ko anda e makko ko fof so tawi ko joni do manda makko lar gasse do ko yidata noddu afrique naabe yo ngal be jewtude mum en dum do ko hunde hubbinide on sane kadi ma on baaw hal no yede jango jam holko wadi chine e hore mum yidi naade afrique wala ni naati afrique holko chine nani ton hande e khalis way tan kono leydele de fokko ko soda wala chinoisji di leydel mon de ne kebe ne yan kambe be kodi no leydi immiri ni te on ngandi kala do be ngari be mbada do wuro mabbe be mbada no legal mabbe be so yeyi ha boyni kadi jogoto ko police mabbe nyamno be yara ma fo motto ko ton kadi kambe ne maddo ko be kadi ko be hewbe dole be on kadi so tawi naate leydele men he hol nafore be jogi wala hol nafore nde be mbasara addu ko wana dum ko ma en mbado yewtere so Allah jabi holko wadi afrique ni haba e jodibe ngudon ngal jodibe onon barke jogibe ngal don danyal e jodibe ndidon leydi ngam da kany hecci leydi le fof hayso heccani ne kayru kam buri jogade hande ko adul o fo sobi kala leydi hande mawludi nabbini soro ha towi yo yanane ko e der afrique itti gila e danyam gila iran nyom mum gila e jamamum gila e jamdum mum gila e ndiyam mum e kala ko rewa wonde e liddi mum e don leydi le mbata wurde soda ko woni der afrique ko dega non afrique nabbe ene mbay tan no wonbe e suudu no nyafo don no yimbe wonbe wonbe eglisaji wonno so tay be njula wala cierno mabbe ne njula be kewu mubbude gite kam fof e be neja kambe cierno fof mubbo gite won do jangubi de be mubbuno gite de tuba ko be arno be jangina mbiya ha so tay min njul non ma mubbon gite mon de be mubbuno gite be bistugo ko be efti defter ne be jogi non de mbaylisi dum gaddi wonne mi ko dedo e de be pinine be te wonde wonde gonga de yehi heddi ko wonne do de ga non afrique way tan kono non do joodi fof nana joodi e ngalu mangu nana joodi e danyal mangal nana joodi e leydi ndi ganda nguurdi bandi ulbe bandi petrol bandi jama bandi essence bandi fof kon non e bena kaba hen be donki andure ko be kaba ko jawre kangi de woni ko les be donki andure ngalu mangu woni ko les be donki andure e ndi don leydi ko nyaamete ko yarate ko don be donki andure ko bibi mabbe jaarane jolo gaay ne maaji
ko be jaarane mbare gayna en njolo gayna laade e dum do fo so tay be ndanduru walla be bawno rendu be ngande gudo gal man don ala fo e men ko do yaltu leendi kon non be donki andu sikken no kede ko generation gado fo ma and kon a hande arbe ne ko arbe bompilen ngel ke so Allah jabi ma en jewte hen yewe hol ko tagi dum aduna e afrique en yurmini ha hande men defti tan yeru wonon ko do kewmi dunya tan so mi dunya mo afrique ko kewmi departe ko mauritanie en yewi do joni galugo mauritanie jogi do en ji de o de do kaadi en ji o do kanne jalto hen en ji di do leddi mbay hew on ji de do jamde de ganda ko kanne nawete en badu metro ji no badire kubeje e cagal leydele so tawi hande a handu yar do afrique mauritanie nawi nyaar ko ne danno wala en jaltina lee hay huuna ngala ma jani liggo gaay restaurant wala liggo gaay gede goddo ndeke non ko do nundal ala ndeke non nguudon ganu mangu gondu don hay sanno wonbe don ranebe be bonni mbari nduppi keli taji njaltini o heddi be ko mumbar gitan kalta sabu ko entre mon goni hen gonda ka ko woni ton e balebe ko sabu be don fonnobe hal mbari ko way non ha kibi ko kibi ko naate gure janani nduppi ha kibi ko kibi ko njaltini yimbe mbadi dum en maccube njolni dum en laade e batoje ko runken yettal go fo werli dum en der geej ndega non be en ne gandi alay sago leñol wona bargol leñol gonngol mel ngol en wa fiwntal ko non taw anbe be yewar ko intero wona leñol bolwol gongol ton gol walla balwol gongol ton ne wawno ni taw ko balebe hande gardino so tawi kadi mbaawi wad dum bompi lenam mbadi wobbe ni inshallah kadi be gonde men wonno non laamu ala garantie ko gardo fo tan e zaman mum ko onon politisé ni gondara onne kadi yimbe leydele be gondara jom dolen be ko onne kadi men denara so be gandi ko be jogi ko be cokli be jeewa non ammodirde e koyme be habondirde e koyme be ha burdo jogade sembe ha burdo jogade himmo ha burdo yananede ko ton waji o wurori be ga jeewa non bardi dum wala jeewa gan pusil leydi wala jeewa gan gaddiri hare wala non nanniri nyabbu e dir do do leydi sabo en teski dalibi habe ndido leydi be badi ko avion be badi hen almetaji be badi hen ko kowo kon kon dem jeyi habe njime leydi mabbe njippin kowo kon naate be mabbe naate nay mabbe bari halabe won non so tawi kowo kon geni e nagge tan so tawi ciibi mo tawi kon uddini nagge nge wonta wur sabo sigol ijja mum tan ha yara ko nonne kadi e leydele kebe so haariji ngari so geeruuji ngari bandiraaɓe ne poti wattuden hakqillaji won ñabbuji nawurteɗi saabu so guerre ne waɗa e nder leydi wona tan yimɓe ne ƴefte ɓe ne mbaɗe aha waroɓe ɓe ko rokkaɓe fetilaji e wujjoɓe ɓe ko rokkaɓe fetilaji eɓe jogui fetilaji mabɓe kono koɓe yaaɓe ɓe jaade auto mabɓe gujji kala ko woni aar kala ko woni tawande kala ko woni ngaalu ndiɗon leydi ko ganduɗa e leɗɗe mum cettaɗe ko woni ɗon tableau ji mum moftaɗe ngaalu mongu tan ngu ganduɗa nguɗo yaltama ɗum ɗo ɓe gujja hay pucci hay beyi hay baali ɗiɓe gandi ɗiɓe galana ɗumen ɓe gandi waɗi ɗum nafoore ene woodi e guerre he nawɓe ɗum heddiɓe ƴeftata koko puccitta e nder yimɓe ko ñabbuji ko ganduɗa jomumen ene ɗojja ñabbuji soɓe jalti leydi jomumen ne ñawa ñabbuji soɓe jalti leydi jomumen ne famɗi doole ñabbuji soɓe mber laamo e nder leydi he ngaalu ngu leɗɗe ɗe natta fudde gese ɗe natta fudde soɓe mberlima ɗumen ndiyam ɗam ɗiɗi gonnoɗi hen ɗam maaya ewa beele kadi ndiyam ɗam ne kadi soɗi jaadi wonta ñabbuji beele koɓe jogui ga hen e kaɗorɗo e kutorɗo ko kadi ne wawa sellude ndege noon so guerre ari ene woodi kadi ƴattotoɓe ɓe goni wiyeteɓe yo mbindu kala ko wodani ƴetto nguɗon laamu jenna ɗum mbiya ko ni wanno ndeke so tawi guerre are leydi ko bonande mawdi ko musiba mawdu wareteɓe ko wareteɓe subteteɓe ene mbare e yimɓe annduɓe ko subtete leƴƴi jiɗɗi termine gaynede ɗi gande ɗiɗo so tawi keddimo e leydi he ɗiɗo moƴƴani so tawi en ƴefti leñol tan mbiyen joni gonɗo ko leñol kaarien walla leñol kaarien wiya ha ɓeeɗo kam leñol mabɓe on mbawɗo wonde fo ɓe mbaɗa feere kalditen ɗumen gaynen ɗumen ɗum ɗon waɗi kadi ɓenne kadi ene gara guerre he guerre one kadi so tawi ari ene adda ko wiyete yande e rewɓe wonda e mumen jaafoɗon ɗiɗon konguɗi won hen tawa ni no gonde ñabbuji gadda dokka ɗiɗon ñabbuji won hen ni gondata kono gara jana e woɗɓe ɗacca ton ɓiɓɓe mumen ƴiƴe meji mumen kadi jaha jimnotira e meɗen so tawi noon a jibini ɓiɗɗo o ka forçaɗo ka piyaɗo ka kaɓa